Assalamu aleykum, banndiraaɓe juulɓe. Assalamu aleykum, banndiraaɓe islamiyankooɓe. En ceeraano yettude Allah, en jetti Allah. En ceeraano juulde e Nelaaɗo Allah Muhammad ibni Abdillah. En juula e Nelaaɗo Allah Muhammad ibni Abdillah, en mbiya: "Assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin." Kisal Allah e njurum Allah e moƴƴereeji Allah e barke Allah e ndeenka Allah e teddungal Allah yo won e men, tawi kadi ko aduna e laahara, caggal juutde balɗe e moƴƴude battane. Enen e kala moni wiya la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, moni fof ɗo woni e duunde baaba Adama he, o wiyaama kisal Allah e njurum Allah e moƴƴereeji Allah e barke Allah e ndeenka Allah e teddungal Allah yo won e makko. En ceeraano e ñaagaade Allah jam. Nde wonnoo alaa ɗum so wonaa kanko, jogaaki ɗum so wonaa kanko. Eɗen ñaaga mo kanko Allahu tabaraka wa taala, yo fodan en jam, yo feccan en jam, yo fandinan en jam aduna e laahara. Kanko Allahu tabaraka wa taala, caggal nde o juuli e Nelaaɗo Allah Muhammad ibni Abdillah, o ewni kala juulɗo yo juul e Nelaaɗo Allah Muhammad ibni Abdillah. Wadde en ceerta e wiide: "Salli llahumma ala seydina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallim." Caggal ɗum, Allah o wi o neldi Nelaaɗo Allah Muhammad ibni Abdillah, o rokkiri Nelaaɗo Allah shari'a, woni Qur'aana, ko haa janngo sen ngari mbaasen dañde e makko hujja. Elle kanko Allahu tabaraka wa taala ko jiiɗo, so tawi hay gooto nelaani e tagoore he, hay shari'a gooto o addaani e tagoore he, janngo sen ngarti e makko, so tawi o nanngiri en ɗum, o nanngiri en wonde en njaɓaani Allah, walla en kulaani Allah, walla en ndewaani Allah, elle so waɗi ɗum firti tan ko kanko ɓuri en doole, o waɗe men ko wela. Jooni noon o nele men Nelaaɗo, o rokki Nelaaɗo shari'a, ko poɗɗen waɗde, e ko poɗɗen yahde, e ko poɗɗen haalde, e no poɗɗen waade. On sahaa so tawi en mbaasi waade noon, janngo sen ngarte e makko hankadi ni, enen ne en mbaawa dañde e makko hujja. Ngati en mbiyata, so a yii min ndewaani, wondi ko min nganndaa. So a yii min ngollaani, wondi ko min nganndaa. So a yii min njahaani, wondi ko min nganndaa. So a yii min mbaɗaani, so a yii min mbayaani, wondi ko min nganndaa. Ille kanko Allah ɗum ɗoon, o yii ɗum, ay, o neli Nelaaɗo faade e men, o rokki Nelaaɗo shari'a faade e men. Kanko Allahu tabaraka wa taala omo haalana en, caggal nde o neli Nelaaɗo, caggal nde Nelaaɗo addi shari'a, addi Qur'aana, noddi yimɓe fof e wonde yo njaɓ Allah, yo kul Allah, yo njah e ko Allah yamiri, yo ɗaccu e ko Allah haɗi. Nde o wii ndaa ni yoga yimɓe calii ɗum, ɓeen njeddi Allah. Ɓe heen mbii Allah woodaani ga, saka o wiya ko Nelaaɗo. Ɓe heen mbii hay so Allah ene woodi, waawaa wonde gooto. Taadi kanko o wii Allah ko gooto, njaɓaani. Yo ar, eɓe njogii allaaji goɗɗi, ɓe mbadda e Allah makko mo wii ko Allah gooto, ɗiin ɗoon fof ndenda ndewe. O salii ɗum, o salii e wonde Allah wonaa gooto. Kamɓe ne ɓe calii e jaɓde Allah ko gooto, ɓe mbii Allah waawaa wonde gooto, aduna o yaajii pour Allah gooto, ɗum waawaa wonde. Jooni noon Allah ne haalana en, Allah ne haalana en janngo so tawii ɓe ngartii, hoko jogori haaldude e maɓɓe. Kamɓe saliiɓe, kanko Allah mo haalana en, janngo so en ngartii, saliiɓe, hoko jogori wiide ɓe. Kanko Allahu subhanahu wa taala o wii, o wiya ɓe janngo, o wii janngo, o wiya ɓe: "Ya ayyuha allazina kafaru, la ta'tazirul yawma, innama tujzawna ma kuntum ta'maluna." Janngo o wii sen ngartii, o wii, o wiya heefereɓe ɓe yo keed bannge. Woto njulle juulɓe. O wiya: "Wamtazul yawma ayyuhal mujrimun." Paltoɗe, ehe mon heefereɓe, onon keede bannge. Njalte e nder juulɓe, yo juulɓe keed bannge, onon keede bannge. So tawi juulɓe keedi bannge haa ngasi, ndardiima e annabaaɓe, ndardiima e nelaaɓe, ndardiima e malaaɓe, kamɓe heefereɓe ɓe keeda bannge, ɓe ndardoo e Seytaan. Seytaan woni Ibliisa, ɓe ndardoo e oon. Allah, o wi so ɓe ndardiima e oon haa ɓe ngayni, o wi, o wiya ɓe: "Ya ayyuha allazina kafaru, ehe mon heefereɓe, la ta'tazirul yawma, woto ngadde ngantu, woto ngadde ngantu. Ngati mi wiino on, ko mi gaddoowo haa ɗo. Mbiɗon mi alaa kaan mbaawka. Mbiɗon min mi alaa mbaawka umminde maayɓe. Mbiɗon min mi alaa mbaawka waawde wuurtinde maayɓe. Mbiɗon mi alaa mbaawka waawde yimɓe fof ngummoo ngarta haa e am. Noon taari ko noon mbinɗon. Min mi waɗi mi gayni, wadde on ngalaa ngantu. Woto ngantine. Hay huunde on kaalta ni saka nane, alaa ko haali jaɓe. Wonaa haala ko ma haale haa gasa. Tawi haalaama haa gasi. So tawi ene jaɓe, wonaa ko ma haale. So tawi ene sale, wonaa ko ma haale. Onon kam woto kaale ni. Onon on kaalta ni saka nane, wiyee jaɓaama walla jaɓaaka. Ay kanko Allah o wiya ɓe, "La ta'tazirul yawma", woto ngantine, woto ngadde ngantu. "Innama tujzawna", ay njoɓerɗon hannde, "ma kuntum ta'maluna", koko laatinɗon hanki to aduna oɗon ngolla ko. Ko golle mon ɗe hannde ɗen tan woni ko njoɓerɗon. Ɗum noon woto kaale goɗɗum. On saha, ɓe njoɓe ashaddal azab, ɓe njoɓe ko ɓuri bonde e lefte. Ay ɓe njoɓe waɗeede jeyli. Nde wonno alaa ko bonno haa fota yeddude Allah. Goful kam bonaani haa fota wiide Allah woodaani. Allah woodaani. Walla alaa hay so Allah woodi wonde o waawa wonde gooto. Ɗum kanko o waawa ɗum. Walla alaa bonde neydi e Allah haa wiya Allah kay ene woodi. Kadi Allah ko jogiiɗo joom suudu. Allah ko jogiiɗo ɓiɗɗo. Ɓe mboni needi haa ɓe mbii Allah ne jogii cuddiiɗo. Ɓe mbii yummum Iisaa, ɓe mbii yummum Iisaa kanko ko cuddiiɗo Allah. Ɓe mbii Iisaa ko ɓii Allah. Ɓeen mbii Allah kay ne jogii suddiiɓe woɓɓe ko jiidaa e ɓeen. Ngati maleykaaji ko dewi. Maleykaaji o wii omo jogii ɗi ko goonga, omo jogii maleykaaji, kono maleykaaji fof ko dewi. Gori ngalaa heen, kanko jibini. Ɓe ngannduɗaa njeddii Allah, kadi mboni needi Allah, kaali hawilaaji cewɗi. E wonde Allah ko baasɗo en, ɓe mbii Allah ko baasɗo, ɓe mbii Allah waawaa wonde gooto, Allah waawaa wonde tawi alaa cuddiiɗo, Allah waawaa wonde tawi alaa ɓiɗɗo. Allah wi on ɗon ñande o wiya ɓe, kala ko mbaawɗon yiide hannde, nganndee ko sabaabu hawilaaji mon bonɗi e Allah, anniyaaji mon bonɗi, piɓile mon bonɗe e Allah, golle mon bonɗe. Ay on saha kamɓe heefereɓe ɓe cogge, ɓe ngadde haa ɗo aljannaaji. Ɓe mbiye on njii, ɓe mbiya haa min njii kay. Wallahi woni goonga. Allah, min njaɓi, min qirriima. Min nganndi o ka Allah ko goonga. Jooni min ñaagiima huunde wootere, ɗacca min njaha min paya, min paya aduna. Ɗacca min ndutto, so min nduttiima, kala ko mbinɗa yo waɗe ko min mbaɗa haa timma. Kala ko mbinɗa yo waɗe ko min ɗacca haa laaɓa. Allah wi alaa. Ɗum alaa. Neɗɗo no waawa wonirde aduna, o ara laakara tawa maayaani ni, no waawa wonirde ni. Ko noon woni no waawa wonirde ngara haa gaaga laakara mbiya ya faata aduna, ɗum watta. Ay on saha ɓe qirro ko ɓe njeddunoo ko woni goonga, ay ɓe paare jeyngol. Jooni noon kan ɗon haala ka Allah haala enen, enen juulɓe. Omo haalni en kaa ɗo haala wonde mo wadduna heefereɓe. Enen o wi en, o wi ya ayyuhallazina amanu, e he mon juulɓe. Onon ɓe ngannduɗaa, onon kam, on njaɓi, on ngoonɗini wonde Allah ko gooto. On ngoonɗini ɗum. On ngoonɗini Allah hay gooto alaa mo wondi. Hay gooto alaa mo renndi. Hay gooto alaa mo waddi. Onon, oɗon ngoonɗini laakara ko goonga, ete on njiyaani. On ngoonɗini aljanna ne woodi, ete on njiyaani. On ngoonɗini jeynge ko goonga, ete on njiyaani. On ngoonɗini maleykaaji. Kadi on ngoonɗini mbaawka Allah ene ɓuri waawde ummitinde neɗɗo. Allah wi enen, o wi, ya ayyuhallazina amanu, e he mon goonɗinɓe ɗum ɗo, tuubu ilallahi. Woto ceere ruttaade faade Allah. Nduttoɗe faade Allah, duttugol laaɓngol. Taade on dañi ko ɓurnoo ko tiiɗde, on dañi Allah waɗe mon. Goonɗinde Allah ete on njiyaani Allah. Goonɗinde aljanna, goonɗinde jeynge, goonɗinde maleykaaji, goonɗinde ummital, goonɗinde wonde kala ko waawi kewde ko Allah ñaawi. Hay huunde waawaa kewde so wonaa ko Allah hoddiri. Tuubu ilallahi. Woto ceere e tuubande Allah. Woto mbaɗe ko boni. Kono noon nde wonnoo on mbaawaa waasde waɗde ko boni, neɗɗo waawaa waasde ɗum. Ngati ittaaka e ma ko wone neɗɗo. Ittaaka e ma ko wone neɗɗo haa neɗɗo waasa waɗde ko boni ko. Taade ittaaka e ma noon ka baɗoowo ko boni. Imma a yaari koyɗe ma ko boni, walla a haaldi hunuko ma ko boni, walla a memiri juuɗe ma ko boni, walla a ndaardi gite ma ko boni, walla a naniri noppi ma ko boni, walla a golliri terɗe ma ɗe golle bonɗe. Jooni noon so tawi a tini a waɗi ɗum, Allah wi tuubu ilallahi. Nduttoɗe faade Allah. Tuubane Allah, tuuboya laaɓɗo. Woni tuubande Allah. Ko kayne pinɗa, kayne pinɗa. Wata an pinɗo o. Wata an pinɗo o. A wona ñalloowo. Ngati hay gooto alaa mo Allah haali, so tawi fini ene ñalla. Ngati ɗo pinɗa ɗo aan, wonɓe pinaani. Aan o ko aan o fini, kono wonɗo hono ma waali finaani. Taadi wonɗo hono ma waali finaani, hay gooto alaa mo Allah haaldi, so tawi fini ene ñalla. Hay gooto alaa mo Allah haaldi, so tawi hiiri ene waala. Wadde kayne pinɗa, yettu Allah, ndewa Allah, tuubana Allah. Ñaagoɗa Allah ko ɓennuno hanki, e ko aadi hanki ko, yo Allah yaafe. Ñaagoɗa Allah ko ɓennuno hanki, ko paasi hanki ko, yo Allah yaafe. mbaɗa e nder ma, a wona aan teyowo ngo fa Allah. Ganniyoɗa aan, a wona tan teyowo ngo fa Allah. Tuubande Allah, tuubgol laaɓngol, kono pinɗa fof, ganniyoɗa, a teyata ngo fa Allah. Kadi ñaagoɗo Allah ko ɓenni ko yo Allah yaafe. Kadi kala ko gonnoɗa e mum, e ko ganduɗa ɗum ɗo ko ɗum gofol Allah, ɗacca ɗum ha laaɓa. Ɗum ɗo woni no Allah wi julɓe yo mba. Nde pinɗa fof, yettu Allah, ngati won baalɗo, ko maayɗo, e te ko hono ma. Aan ganniyoɗa aan kam, a teyata ngo fa Allah. Tawi noon, a wofi Allah, a yejjit, a wofi Allah, a tinaani. Ɗum ɗo ko erreur, ay tuubana Allah. Woni, mbiya astagfirullah, mbiya la ilaha illallah, mbiya subhanallah, mbiya allahumma salli, mbiya Allahu akbar, mbiya subhanallah, ay tuubana Allah. Nelaaɗo Allah wi, Allah wi yo wi en, hay gofol gootol en mbaawa waɗde ngol mawna, njaɓen wonde en mbaɗi. Woni fof rutto e Allah, o tuubana Allah, so wona Allah yaafoo mo. Nde wonno njurum Allah ɓuri heewde, njurum Allah ɓuri yaajde, njurum Allah ɓuri mawnude e lefte Allah. Jooni noon, nde wonno kanko Allah o yiɗa ngarden e makko, ɗo jogude ardude e hefereɓe, o wi, "Ya ayyuha alladina amanu, e he mon gonɗinɓe Allah e Nelaaɗo, tuubu ilallahi, woto ceere ruttaade Allah, woto ceere tuubande Allah, kadi tuubugol laamngol." Woni ganniyoɗa aan ko hedde ma ko maayde, a teyata ngo fa Allah. Aan kay, wonata ka waɗi erreur, a woofi Allah, kono kam a teyata tan ngo fa Allah. Ganniyoɗa ɗum, kadi ñaagoɗa Allah ko ɓenni ko, yo Allah yaafe. Kadi kala heen ɗo ngonnoɗa, e ko ngannduɗaa ko ɗum gofol, ɗacca ɗum. So haala, ndeƴƴa, mbasa kontinde, taari haala ka ko gofol, Allah yiɗa gofol. Tawi ko yaadu, mbasa kontinde, ngati Allah yiɗa yaadu gofol. Tawi ko golle, walla ko situation o ceerta heen, ngati Allah yiɗa ɗum. Taade Allah yiɗa ɗum noon, ay aan, ka pinɗo, a waɗaani hoore ma aɗa jeeya e hiirooɓe. Tawi ka kiirɗo no jooni ni, a waɗaani hoore ma aan jeeyɗa koye waalo ɓaawete ɓe, ay on sahaa tuubana Allah. Mbela so tawi a woodi yaade e nder ñalawma o, walla a woodi yaade e nder jamma o, tawi kam aɗa yaade e weluya Allah. Tawi neɗɗo o waɗaani noon tan, daiman omo woofo Allah, o tuubanta Allah. Kanko o waɗaani hoore makko nde o fini nde, o ñaltoyta. So o ñaltoyi, ay won on sahaa o yehi, kono o yaadaani e weluya ummaade e Allah. Tawi hiiri o continue e wofde Allah, o jaɓaani tuubande Allah. Ka tanko o waɗaani hoore makko o jeyaaka e yimɓe, o waɗaani hoore makko kanko o jeyaa ko yimɓe waaltoyooɓe. Allah waɗi o waaltoyi, ay wona o yaadi e tikkere Allah. Ɗum noon woni ko Allah woni e jeertinde juulɓe. Ɗum woni ko Allah woni e rentinde juulɓe. Kanko Allah wi, "Wa man taaba," kala mo ngannduɗaa tuubani Allah, kala ko o wanno, ɓuri bonde e goofi ko wiinoode Allah wona goonga, Allah woodaani. So ɗum o wanno, alaa ko haali ko yettaaki ɗum. So tuubani Allah, o gooŋɗini wonde ko waɗi ko, o waɗi ko ko fota waɗde. Heddii mo omo golla golle moƴƴe. Woni golle moƴƴe ɗe ko ɗacci ɗum, o anniyii mo o wonta te o woofa Allah. Allah wi, "Fa ulaika yubaddilullahu anhum sayyi'at." Ay Allah, ene wele ma, o welto e ma. Sabi wonde ko tuubanɗaa mo ko, haa ni ko mannoɗaa ko e bakkatuuji, ay momte watte moƴƴereeji. Ay bakkatuuji ma ɗi, ɗi momte, ɗi mbatte baraaji. Sabi Allah weltiima e ma. Allah e anniya ma o laaɓde, anniya ma o no selli, anniya ma ne gonɗi. Ay Allah welti e ma, o welte e ma, haw wiini, jooni yo bakkatuuji ɗi mbatte moƴƴereeji. Ɗum noon yo Allah hokkir en noon, yo Allah waɗan en noon. Allahumma salli ala rasulillah, Seydina Muhammad. Timini.